jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñallawma alhamis awri ko 2 lewru octobre hitande ujunnaji 2025 habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen en wayni ko kamɓe républicain et démocrate en eɓene kontina fellodirɗo holko addi ha gouvernement makko kanko Donald Trump uddi bafe makko kanko Donald Trump kadi tungnade hande habaruji gumriɗi toon to Washington omono continue profitde wonde oɗo shutdown pour ƴewde ɓeydade segde yimɓe taw ko liggotonoɓe gouvernement fédéral habaruji men international manaw en toon to Palestine kamɓe Israël nane ɓe mbawi dartinde hande laaɗe toon e diwan Gaza noon wene ɓe nanggui hen ken wona 150 ɓeɗon noon ko yimɓe joguinoɓe anni yaade toon to Gaza hollude mettere men ko fate guerre gon toon no habaruji men international manaw en toon to Sénégal e ɗum noon kadi ma en ƴeew hono ha hande hono kanko affaire makko Ngoné Saliou nane continue reɓe ene reɓa kono noon woni ko gouvernement ala ko haalni hen taw gouvernement kadi continue nangude hande yimɓe wonnoɓe jeenoɓe APR kono noon haalnoɓe haaluji ɗi jettaki ɗon ene wayno oɗo Sadio nene kaso ha habaruji men international ma jaaton to Côte d'Ivoire hono kanko Alassane Ouattara joɗade hande pour ƴewde hol ene sécurité eɓe ɓeydi ɗum sanga woteji paaɗi ñande 25 lewru octobre hitande ujunnaji 2025 cekkitoɗen habaruji men ko jokkodirde Tidiane Niang ha wakro ken kadi élément makko parɗe coftal ɓalli ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu joni joni jañiɗen hen Radio Jowol Sare International wonandi jogiiɓe publicité jokkondir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no binden en gardinde titruji men ni habaruji men gueɗere noon ko toon to États-Unis ɗum noon ko yalti hande hono kanko Donald Trump ɗum noon e yamira ummade makko hono kamɓe Pentagon ɓe mbawi neldude tindinore toon to congrès ɗum noon ko tintinde ɗum wonde ko oɗo Sadio ni hono kamɓe ɗo États-Unis ɓe goni koye guerre contre yimɓe ɓe mbiyata waɗoɓe trafic drogue ɗum noon fof no ari ko caggal nde ka yiya libbi ɓe ɗeni hono kamɓe États-Unis ɓe bombarde laaɗe ɗo toon to tufɗe ɗe goɗɗani toon to Venezuela e wiide mabɓe ɓeɗo kadi ko yimɓe waɗoɓe drogue kadi ko yimɓe contre mabɓe kadi ko yimɓe joguiɓe kaɓirɗe tugnade kadi constitution no wiiri wonde ko tawde ɓe puɗɗima ɓe bombardi toon ɗeɗon laaɗe kadi en wayni ko ha hawnayi eɓe jogui anni ñe yanoyde toon to Venezuela ɗum noon ko hunde ko wiyete ko guerre kadi ko kamɓe congrès poti yamirde ɗum noon ndeɗo tindinore ari ko pour famnude kam au moins congrès ɗum goni ɗo hen ko alay saago hen saji kanko président mo États-Unis omo jogui hattan wawde umminde guerre so tawi ko hunde heñorande ko wawi wonde fof ene wayni ko ɗum ɗo henna kadi ko hunde nde ganduɗa henne e wiide mabɓe kadi kamɓe toon to Maison Blanche e toon to Pentagon guerre ko banggueji ɗiɗi banggue gadano ko toon to caggal leydi ɗum noon koye tuuɗe mabɓe yimɓe waɗoɓe addoɓe drogue walla yimɓe ɓe ganduɗa addoɓe gueɗe ganduɗa en ganduɗa bonnoji haqqillaji américain banggue kettiɗo kadi ko ɓe jogui kadi guerre contre kadi ko mbiyata antifa ɗum noon antifa kadi e wiide mabɓe kadi ko démocrate en e yimɓe ɓe ganduɗa immigré ji wonɓe ɗo hen ɗum noon ko ɗum woni oɗon ɗum tintingol ɓe gaddi toon to kamɓe Pentagon ɓe nawi toon hande ɓe nawi toon to congrès siftindon toon e nder haalluji mabɓe kanko Donald Trump surtout ñande talata ɓennuɗo nde o haalini wi wonde ko en wayni ko armée américain kadi hutorto henne ko neldede nder guure mawɗe gonɗe ɗo e États-Unis par ce que ɗeɗon guure mawɗe yimɓe nan toon ko yimɓe añɓe gouvernement Amérique ko añɓe kadi leydi Amérique ɗum noon ko yimɓe antifa ɗum noon ko ɓen ɓe kaɓata donc toon kala ko wiyete heblude armée Amérique ene wayno hankkadi ko añɓe wonɓe nder leydi Amérique ko ɓen ɓe kaɓata hankkadi ɗum noon ko fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump omono continue hutorade ɗum ɗo nen ngal ɗo kuulal pour wiide wonde ko añɓe Amérique gari ne jana e Amérique ɗum noon alay saago kamɓe
arme mo États-Unis kanko président hutoro dum don donc dum woni ko yahate odo saji ko jira dum non e wayno ko nyalli hande so walla gile jam han kam woni odo saji joni ko pelondiral hakkunde kambe démocrate en kambe républicain e ko yiya nyalome hono kambe kambe ardibe suudu représentant walla kambe républicain buri hewde mabbe jehito agence uji kewdi surtout yen tonto agence nokku mo ganda gardi ko fate vétéran ji États-Unis e be bi hen badi table mabbe kadi bi wonde ko gouvernement gudgol mudum ko démocrate dum non ko hunde ndi ganda en vétéran ji kewdi ken belaka en dum non ko yiya nyalome hono kanko gardido sud représentant hono kanko Mike Johnson jeaton Louisiana e kanko kadi yimbe hewbe républicain wodbe dum non e jaa hen Lisa McClain jeado son Arizona ko républicain en jaa en wondi kadi hono Tom Emmer on kadi ko républicain jeaton de Minnesota be do fo ni ngoni en gondi e mabbe tonto Washington DC dum non ko yeso galle vétéran e be kolla drapeau ji wonde ko vétéran ji jogran hebde haydara sibabu démocrate en badi fer laamu Donald Trump wayni ko uddi baafi mudum dum no do sa joni dum woni ko bin kollas dum non wayni ko won vétéran ji surtout na do bietedo port dum non ko kanyum wodum ko vétéran gondo ton de Virginia wiete Samuel Port wi wonde ko en wayni ko do sa joni ko sunare mawdi parce que kambe républicain so kutri mo wonde ko démocrate en kanyum badi parce que namdi gedde di ganda potani yadude budget ko non do woteto wayno wi wonde ko kanko Samuel Port en wayno ko républicain kanyum tadu kanyum laamu en bawno wadde hen gedde di ganduda en ken wa wallude laamu men ha kontindi ligade way wonde fo e wiide makko kadi kanko Samuel Port o wi wonde ko en wayno ko sunare mawdi parce que odo sa joni kambe laamu ngu walla États-Unis e ben kutoro fedde vétéran pour wadde dum politique elbno ko hunde de fotani wonde ko jira dum don en wayno ko yalti son to Happy News hono kanko Donald Trump président Donald Trump mon hutoro shutdown gonado do sa joni non ko wawde yidde e segde do sa joni yimbe hewbe be ganda taw ko mo holi walla mo sikki ko démocrate walla mo sikko yimbe be ganda bela ko lawmo non ko sifti don tan do sa joni ken wiye ken aboy temde jeedidi e capan ujunere nedo ko do sa joni ko higgeji ko dartina sibabu nde wani ko do gouvernement yimbe ko ngusa yimbe wonbe necessaire tan kanyum ndar dum wadi ton ko bureau wongo laamu fédéral kadi wiyetengo bureau gestion budget bureau laamu fédéral en kanyum horumu dartini odo sa joni khalis ken won sappo jersey milliards de dollars dum non ko khalisaji partuno de ko fate infrastructure dum non ko gilay pomuji ha e gedba non ton to New York subway dum do foko wadde pinir hono kambe artibe son to New York e surtout en wani tawde kanko yenom kanko gouverneur mo New York o mo yaltide do ballo mo critique Donald Trump ko gede de walade ko wonde fo en wani ko do sa joni odon khalis ken won sappo jersey milliards fartuno ko humbiyata infrastructure tonto New York e fatno kadi ko tunnel biete Hudson gondo tonto New York non ko projet ji andi ganda nafannodi e wiide mabbe kadi ndo so tawi be dartini odon kalis dum do fuma bonu calculaji démocrate donc anda ka taw holno dum tolno dum jogo waati parce que en wayno ko goto mabbe furnen continent jewde page goddon bonnudinde modum taw kadi odo sa joni buri hamnade ko yimbe hewbe nen jodi jograni yobe wala jograni ligati donc dum wadi kanko Donald Trump en wayno fotin hande gardido budget leydi ndi non kanko biyetedo Russ Vought dum no foti mudum pour yewde wadde gede kewde tajji budget ko ganda en budget o kene wawi wallude be segde woni mi heb e wiide mabbe kadi e sikki mabbe kadi ko pinde démocrate en ko ay won fo en woni odo sajun anda ka taw so tay solution jogor dañede ko fate gouvernement mo États-Unis hunno ditirde bafum non e wayni ko ha odo aljuma jango non kam senator ji ko buri hewde mabbe ko ngoni foftare sibabunde nyalawma jufen dum non ko be biet dum ko yam kipour en damina wonde hawnak so be garti ma wot ko gasi donc hande ko siftindo on tan e der kambe démocrate ko be ngoyto odo sa joni ko gede patude ne kala ko wiete assurance médicale kalisaji tajino ko e der laamo ko Donald Trump ile ko adi mois de juillet dum foko en wayni ko dum woni kambe démocrate ko be jidi artire parce que moy be jida yimbe gondo do e leydi taw ngala assurance médicale e kadi en wayni kadi won impôt ji won goddi kadi balloji ko fata en didon assurance médicale be jidi ko artire dum fo non wona hunde jogorde wemde sabu no biden ko adi ni en wayni ko kanko Russ Vought
ras woto non kanyum ne jeya e yimbe winduɓe kala biyeteɗo projet 2025 ɗum noon ko projet kalatono guila campagne makko kanko Donald Trump e wiyede wonde ko soɓe ngari ɓe jiiɗi ko ittude kala mo ganduɗa wonani yimɓe parti mabɓe walla won yiiɗa wonde agenda mo mbaɗato ɗum noon wayno ko kanko ras on wayno fotina kadi Donald Trump hande ƴewde kadi hol gueɗe ɗe mbaɗata kontinde segde yimɓe liggotonoɓe toon taw koye limɓe yaji fédéral donc tawde ɓeɗon oɗo sa joni goni koye ko joƴƴina ngala liggey donc ene wayno ko segde ɗumen ko hunde wemde tumnade hande gouvernement ko haalata khabaruji men international en wayno ko ha hande andaka taw hol jabol Hamas jogui ko fate plan mo kanko Donald Trump mo waɗi pour wonde deñude yaare wonde toon to Palestine hakkunde kamɓe Israel kamɓe Hamas tumnade kadi e ko anda en wayno ko oɗon plan waɗi ko no gasi go toɓɓere ɗeɗon no gasi go toɓɓe noon en wayno ko ɓuuri lerde hen en wayno ko kamɓe Hamas alay saago ɓe joƴƴino perlaji mabɓe kadi en wayno ko kamɓe Israel ɓe jarta nokkuji ɗi ganduɗa ɓe goni oɗo sa joni e kadi ko ɓuuri hewde hen kadi ko yimɓe nangaɓe taw Hamas hande ne jogui ɗumen taw Israel naɓe mbawa artirede kamɓe Israel naɓe kadi ɓe gartina yimɓe toon to Palestine naɓe ɓe nanggui kono noon ko ɓuuri tengtude ko tan e wayno ko kamɓe Israel hande ɓe jogui doole sibabude oɗo plan ene continue wiide wonde ko so tawi Hamas jaɓani ene wayno ko kamɓe Israel maɓe continue har nde ko way wonde fof ene wayno ko hande e ñalawma kadi kamɓe Israel naɓe mbawi kadi dartinde laaɗe goɗɗe lugge ɗe hay goto jeeya ene wayno ɓe mbawi dartinde ɗeɗon laaɗi kadi ndeɓe dartinde ɓe mbawi nanguide hen ken wona 150 neɗɗo taw ko activités uji yimɓe mo ganduɗa jeeyaɓe e leyɗele kewɗe wonnoɓe ɗeɗon laaɓi holloɓe météo mumen sibabu no guerre wonde Gaza tugnade hande habaruji en on kamɓe marine Israel ɓe mbawi nangude ɓeɗon yimɓe fof ɓe nawi ɗumen to port biyeteɗo Ashdod ɗum noon ko toon to Israel pour wadde ɗumen e kassoji hande habaruji men international toon to Ukraine en wayno ko kamɓe Russie naɓe e Ukraine naɓe ɓe continue hande habde kono noon ko teskirawo en wayno ko kamɓe Ukraine naɓe central nucléaire gonɗo toon to Chernobyl ɗon oɗo sa joni mbi wonde ko Russie naɓe sibabude drone aji mumen jani e oɗo central nucléaire e wiide kanko président Zelensky en wayno ko kamɓe drone aji kamɓe Russie naɓe en wayno ko oɗo sa joni jani toon to central Chernobyl e kadi ne wayni jani saraji muɗum ɗum noon no firti wonde ko ɗum waɗi on oɗon central nati jogade courant nder muɗum pour ko wawata ɓurnude ɗum ɗoji atomaji gonɗi toon nder ɗum ɗo noon ko hunde nde ganduɗa yiyaka guila hitan 1995 nde oɗo central kadi ne wayno woodi ko fusi toon waɗi caɗele mawɗe ɗum noon ko en wayno oɗo sa joni ko ɗon faya ala ko fusi taw walla pour le moment kono en wayno ko oɗo central goto gonɗo kadi toon to Zaporizhia e wayno ɓe jogui joni ko générateur uji bowal wawde ɓumnude ko woni central to tugnade hande habaruji gomri toon to Ukraine habaruji men toon to Maroc e tugnade kadi AP News ko haali hono kamɓe sukaɓe seppoɓe ɓen continue seppoji mabɓe ɗum noon oɗo saaha joni seppoji ɗi jettima toon to Casablanca jettima kadi toon to école aji e hôpital uji ɗum noon e wayno ko ɓuuri hewde seppoɓe kadi oɗo saaha joni noddata ko hono kanko premier ministre mo Maroc biyeteɗo Aziz Akhanouch yo yaltini liggey makko donc seppoɓe dole hen kadi ne jogui pancarte uji ne ngulla kadi ne mbiya wonde kadi noddi hono walla roi Mohamed VI kañum hoore mum yo yantu hen dole hen namdoro wonde ko kanko roi du Maroc yo sammin hono premier ministre mo Maroc ko way wonde fof ɓeɗo seppoɓe kadi siftinde on tan ɓe kamɓe fof ɓe gullito oɗo sa joni ko caɗele patuɗe e ko fate cellal donc ko fate assurance uji ko fate holno ɓe cafori e way noon e caɗele goɗɗe kadi patuɗe kadi tiɗgol jangde toon to Maroc tugnade e habaruji gomri toon ko way wonde fof en wayno ko ɗiɗo seppoji fof ɓe mbawi ɓe pewniri ɗum ko sibabude sukaɓe wiyeteɓe jeune J212 iri ɗum koye e nder internet finalement yaaji no fewi kono en wayno oɗo saaha joni leydi ala photo to ɓe gonani pour seppoji mabɓe ɗi goni oɗo saaha joni e oɗo ñalawma noon tugnade hande habaruji gon toon seppoji ɗi nguli no fewi en wayno ko yimɓe tato maayi hen ɓeɗo yimɓe tato kadi tugnade hande e habaruji gommiɗi toon to AP News ko police felli ɗumen habaruji men international hande toon to Sénégal en wayno ko janggo aljuma hono kamɓe FMI ɓe mbawata joddade e délégation mo Sénégal ɗum noon laamu Sénégal pour wawde yewtude ko fate ɗeɗo caɗele ɓe jogui tuggi tan nguɗo laamu fuɗɗi ko siftinde on e wayno ko kamɓe FMI ɓe mbawi no dartinde ken wona 1,8 milliard
de dollar ɗum noon ko gueɗe ɗi ganduɗa ñamale kamɓe ponno hebde koko wiyano en ɓe poti hebde ɗum ɗum noon ko caggal nde kamɓe laamu kesugol ngari ɓe mbi wonde ɓe tawi won ñamale gonɗe ɗon ken abbo e 7 milliards de dollars ɗeɗon ko ñamale cuuɗaɗe ɗum noon koye laamu Macky Sall wonno siftin ɗon tan e nder entretien mo kanko Macky Sall mo waɗi balɗe ɓennuɗo en o haali wonde ko ñamale cuuɗaɗe kalteɗe ɗum wona hunde wawde wonde ɗum wona hunde ni neɗɗo wawi miijade ɗum par ce que ñamale mbawa arde taw ndewani e banque ndewani e organisation ngaji international surtout ko wayno FMI ko e banque mondial ɗum ko hunde kanko hoore makko omo andi ɗum neɗɗo raisonnable foti miijade ɗum ɗon ne wawi wonde ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe goomu e surtout e tugnade konngol makko kanko biyeteɗo Julie Kozak o wi wonde koyeɓe jogui kamɓe koye maɓe pellital liggudade e laamu Sénégal pour wawde ƴewde réglude caɗele ɗe ɓe jogui oɗo saha joni o wi donc hawnaki kadi so tawi ɓe mbawi dakkodirde ko fate ɓe jiiti holko woni solution muɗum ene wayni ko hawnaki kamɓe koye maɓe mbaw yamirde $100 million jeenoɗe e ɗiɗo programme uji mbaɗnoɗe guila e temps Macky Sall ɗiɗum fof ne wawi pour totise tugnade hande information ngaji gummiɗi toon to Bloomberg ene wayni ko ɓe mbiɗo wonde ko kamɓe conseil d' administration FMI ene wayni ko gila adana ɓe jiɗno wonde ko détail uji ko fate ɗeɗo ñamale nde ganduɗa kamɓe gouvernement mo kanko président Bachir Diomaye Faye ardi pour wiide ɓe jiiti wonde ko oɗo kalis taw ko ñamale Sénégal ñamli kono ko ñamale cuuɗaɗe ko wawi wonde fof ala ko leeri hen taw oɗo saha joni ko ɗum waɗi ko ɗum addi ɗeɗo nanggue kalteɗe ɗo fof toon to Sénégal ko sababude wiyede wonde ko won kalisaji kewɗi ganduɗa ene ñamla e inde Sénégal kono anda ko ɗin kalisaji ɗi goni donc siftinɗon tan e wayni koye nder konngudi kanko Bachir Diomaye Faye ƴeftuno ko fate FMI o wi wonde ko ene wayni ko FMI ene woni libre wadde enquête aji ɗi fof pour beele ene daña hoolare kono ene wayni ko kamɓe gouvernement makko kanko Bachir Diomaye Faye continue wadde ligguey muɗum mais ɓe jiiɗi ko FMI kañum hoore mum heeño pour ɓe ganda kamɓe koye mabɓe holno ɓe gamirta ko addi ɗum ɗon kadi hono kanko premier ministre mo Sénégal Ousmane Sonko o haalino kadi o wi wonde ko ene wayni ko ala fof holko woni sababu kamɓe FMI e oɗo saha joni ɓe tardini golle mabɓe wi wonde ko ene wayno ɓe namdima document ji caggal mum ɓe namdi kadi document ji goɗɗi ene wayni ko kamɓe FMI kadi kala ko caɗele gonɗe to oɗo saha joni toon to Sénégal ene wayno ɓe jeeya hen caɗele ɓe ganduɗa kamɓe laamu kesugol ngu toon ngu ɓe doni ɗum e laamu ɓennungu ɗum no wi wonde ko kan Ousmane Sonko e nder konngudi makko o yo mum ɗami ni kam ene wayno taw politique ala e kamɓe FMI gueɗe ɗe mbaɗata oɗo saha joni en ɗamina kam kamɓe FMI e kamɓe Sénégal hawnaka mawor koɓe nandiri ko fate ɗiɗo kalisaji kalteɗe ha hande toon to Sénégal kadi e tugnade kadi ko Sénégal bindi on caggal nde kanko biyeteɗo Di Mbodj ɗum noon ko influence ko militant parti APR caggal nde o nangande ene wayno ko sehil makko goɗɗo kadi biyeteɗo jeeyaɗo parti APR kañum horum biyeteɗo Amadou Cissé gandiraɗo gaynde Makky Bougor kañum hoɗum ene wayno nanggama hannde ɗum noon nangira kadi ko sababude e wiide mabɓe kadi wonde ko ene wayno ko won haalluji ɗi haali haalluji kadi ko haalluji ɗi ganduɗa en ko toñje kanko laamu Ousmane Sonko walla kanko Ousmane Sonko e hoore muɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko biyeteɗo Ngone Saliou Diop ɗum noon e wayno ko kañum hoore mum kalnoɗo haalluji bonɗi fatude Macky Sall fatude kadi e yimɓe fulɓe wonɓe toon fof ɗum noon ko haalluji nefiniɗi ene wayno ko hande kamɓe laamu toon to Sénégal ala koɓe kaala makko ɗum noon ene wayno ko ɗum fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en yimɓe jeeyaɓe opposition e yimɓe kadi wonɓe ɗum ɗo ji panuji international ko goni koye haalde oɗo saha joni wiide wonde ko ene wayno ko justice mo Sénégal wa hawnaki joɗani wuuri tan ko banggue ko ɗum waɗi fedde wotere wiyetede CIGP fedde journaliste uji haaloɓe ɗemgal Pulaar kañumen koyemen wayni ko mbaɗi link kañumen kondeni hono haala makko kanko Ngone Saliou Diop ɗum noon kadi e tugnade kadi ko yalti oɗo saha joni hay sinde ko kanko Ngone o ari e nder télévision omo yafno ene wayno ko hande ene wayno ko won yimɓe kadi wonduɓe makko e nde o yafnoto nde e wondunoɓe makko nde o haalata ɗiɗon haalluji jalloɓe ene wayno ko ala condamnation mbaɗaɗo donc ko wawi wonde fof ene wayno ko nanggui ɗi ɓe goƴa tan oɗo saha joni ko kamɓe ko kala kaaloɓe ko boni e laamu mabɓe kono noon kala kaalowo ko boni ko fate surtout yenne serdude leydi ɗi surtout yenne huccidde haalluji ɗi moƴƴani ko fate leñol walla ko fate diine walla ko fate ɗum ɗoji kamɓe laamu kamɓe justice ala koɓe kaalen taw andaka noon holɗo ɗum fayi kono noon ene wayno ko hanki ñalawma hono kamɓe won syndicat goto ene wayno portimo plante kanko
ngone Saliou Diop pour wiide wonde ko toñange ko toñange fulbe communauté fulbe fof dum non ko wondin ganda en ƴeewe balɗe garoji holko jogori kewde makko kono noon kam haa ɗo jarten ɗo en tungnade kadi journée ji gon toon Sénégal ala ko kewe makko kanko ngone Saliou Diop. Donc hande habaruji jaltuɗi en wayno ko kanko famille makko kanko Macky Sall ɗum noon e nder alarbanke ɓe mbawi kamɓe koye portude plainte ɗum noon addi ɗum ko kanko biyeteɗo Samba Ndiaye noon ko abba ɗum hono kanko ancien président Macky Sall e nder document ɓe kalde ɓe mbi wonde ko ɓe gaddi complainte maɓɓe toon ko commissaire Faye ɓe mbi kadi ne wayno ko commissaire Faye kañum dirige mbiyata DSC ɓe mbi wonde ene wayno ko ɓe mbi wonde ko journaliste ko haali oɗo journaliste ko haali en ko gueɗe ɗe ganduɗa en pusoje liƴƴi toon to Sénégal kaɗoji kadi liƴƴi toon to Sénégal de deeƴe ko ɗum waɗi donc ɓe porti plainte ɗum noon e wayno ko eɓe mbi ɓe ñaagui wonde justice mo Sénégal yo ummo ko yacci en ƴeewa haalde affaire mo ko kanko ngone Saliou. Donc ɗum ɗo ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi udditi oɗo sa joni haaluji ko fate holla responsabilité ji kamɓe e journaliste ji jogui walla yimɓe haaloɓe e médiaji en jogui ko fate en holko poti haalde toon e nder médiaji mumen e konngol makko kanko journaliste communicant Adama Sow o wi wonde ene wayno ko Sénégal handani e gueɗe baɗe ni en surtout yen gueɗe tan yimɓe en gona e médiaji sociaux ji en kala gueɗe ɗe ganduɗa en pusu ɗumen kono ko wawi wonde nade yimɓe hewɓe oɗo sa joni waɗoɓe commentaire uji men jaari wonde ko kamɓe justice o en wayno ko kala neɗɗo Pastef walla kala neɗɗo takkiɗo laamu soko wela fo yo haal kono ala biyo ɗum haydara kono kala kalɗo ko wawi wonde fof so tawi ko opposition wonno walla haali hunde contre ene critique walla ene fela laamu walla parti au pouvoir koko nangete. Habaruji men international hande toon to Abidjan e tungnade kadi ko yaltino ummade biyeten Abidjan danet hono kanko président Alassane Ouattara en wayno wawi ardade boto hande alhamis 2 lewru octobre hitan ujunnaji ɗiɗi no gasjoyi toon to Abidjan on guɗon boto noon ko surtout ƴewde ko fate kisal leydi ndi ɗon ɗo ɓe payi woteji boɗoji ñande no gasjoyi lewru octobre hitan ujunnaji ɗiɗi no gasjoyi e nder ko ɓe nanodiri ɓe mbawi ƴewtude ko disposition ɗum noon yimɓe hewɓe walla ɓe ɓeydude kisal toon to diwar ko addi woteji e caggal woteji baɗoji toon siftin toon tan oɗo sa joni candidat ji 5 ɓe ganduɗa commission électoral mo Côte d'Ivoire suuɓi ene jeeya ɗiɗon candidat ji 5 hono kanko président sortant no Alassane Ouattara mandat makko nayaɓo pour ardisade leydi Côte d'Ivoire. Bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jowol Sar cakkitorɗen habaruji meɗen international ko jokkodirde Tijane Niang e Souleymane Diaw mbawi waɗanden élément de sport. Tijane Niang bisimilla. Jam hira mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sar kabaruji men coftal balni gadorɗen kabaruji men coftal balli koye nder leydi Mauritanie hello men tournoi ji Fouta hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi tournoi district de Bogué hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi ñalawma janggo 3 lewru octobre ne waɗi pottital 3e place woni 17h GMT équipe FC hoore muji ma hiwdir équipe FC Cidé grande finale o jogori juude ko 9 nduɗo lewru ndu gonɗen to stade Pongel Koode woni 17h GMT Gurel Boubou ma hiwdir équipe FC Dubango oɗo final waɗa koye teddungal hono parrain ministére secrétaire général La Mokhtar. Championnat mo leydi Mauritanie Super D1 ma fuɗɗi to ñalawma janggo 3 lewru octobre hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi ne waɗi pottitte so woni 16h45 GMT to stade mo Lixar kippu Lixar ma hiwdira kippu ASC Douagne ha joni faten ɗiɗon mbaɗi 16h45 GMT to stade Cheikha Boydé kippu FC Samal ma hiwdira kippu ASC Sinim ha joni faten ɗiɗon mbaɗi to stade municipal mo Nouadhibou 19h GMT kippu FC Nouadhibou ma hiwdira kippu ASC Pompier keblo kippu leydi Mauritanie Arturo Lopez Garagne ñalawma janggo ma o yaltin doggol Mauritanie subaɓe fettude pottitte ɗiɗi qualification coupe du monde hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom dernière journée pottital garwanigal ko hakkude mabɓe kippu Soudan sappo nduɗo lewru ndu gonɗen pottital ɗimmal ngal ko sappo e 4 nduɗo lewru ndu gonɗen hakkunde équipe nationale mo leydi Mauritanie e nando mabɓe mo Sénégal keblowo kippu leydi Sénégal Pape Thiaw ñalawma hande o yaltini doggol fertoɓe e pottitte mabɓe ɗiɗi qualification coupe du monde hakkude mabɓe kippu Soudan du Sud sappo nduɗo lewru ndu gonɗen e hakkude mabɓe leydi Mauritanie sappo e 4 nduɗo lewru ndu gonɗen teskamo gartugol biteɗo Ilal Camara Mamadou e biteɗo Lamine Camara ko noon kadi hono galtugol Napalis Mendy
keblo kippu leydi france Didier Deschamps ñalawma hannde o yaltini doggol fettoɓe leydi france e pottitte mabɓe qualification coupe du monde jeune Europe teskamo noddugol Jean-Philippe Mateta ngol ɗo woni lawol ngal wonigol oɗo joueur en nodde équipe nationale mo leydi france pottitti Europa League ñalawma hannde kippu Aston Villa kañum yeehe e nder terraire Feyenoord Rotterdam fiiɗum loggi ɗiɗi e ndiga Olympique Lyonnais kañum heeɓi polgue yeeso kippu FC Red Bulls mo Salzbourg taw ko loggi ɗiɗi e ndiga Lille kañum yeehe e nder terrain AS Rome fiiɗum loggol gotol e ndiga championnat ji dunde Europe ma puɗɗito ñalawma janngo Ligue 1 français 18h45 GMT Paris FC ma hewndira kippu Lorient Premier League championnat mo leydi Angleterre ñalawma janngo 19h GMT Bournemouth ma hewndira kippu Fulham kabaruji men cofsal balli ko ɗo kayɗi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolto mbawi wonde fof Tidiane Niang a jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogannone ɗemgal pulare oɗo ñalawma alhamisa ɗiɗi lewru octobre hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyi gasi ha laaɓi ha siftinde on tan hande journal ballodirɗen ɗum ko Tidiane Niang joɗiniɗen toon to Nouakchott ɗum no rokki en élément paɗɗo cewtol balli en mbaal jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama ko musidɗo mon Amadou Touré haldane mon sirruji kewɗi jalti